e gardidi kabruji meɗen horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye nyalawma hanki o waɗino jillu ɗum koko yowiti e ɗin ɗon situji ɗi ganduɗa kadi jogorɗi wadde abrité on ɗon Jeux olympiques de la jeunesse jogorɗo yuɓɓinede ɗo e nder leydi Sénégal kanko horejo leydi ndi ma en ketto konngol makko e nder kabruji ɗi taw firti haala makko ko El Hadj Abbas Sarr immigration clandestin nene jokki ɗo e nder leydi Sénégal ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe gartiri ɗo ete laana taw ko yinno wadde ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol to Kanel udditama toon hono bibliothèque lycée mo Kanel caggal dumun juɗɗo ko bibitego hutoronoka ene woni tan noon bibitego fewnitama taw noon ɗum waɗi ko e ballal MJK ko fedde sukaɓe Kanel naaɓe ma en ketto hen Al Huseynou Ly gardiɗo nden ɗon fedde e nder kabruji ɗi kabruji caggal leydi kam e kabruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde men kabruji ɗum ɗo e ko wona ɗum kala e nder kabruji ɗi so tawi en cabbima joni joni piren pacciren. Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe hettiyankoɓe haalirde piinde radio sawtol ngol neɗɗo foɗoyan Mariste Villa 92S to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddam Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñalawma hanki o heeɓino fartange ngam yiloyade ɗin ɗon situji ɗum ko yowiti e on ɗon Jeux olympiques de la jeunesse mo ganduɗa kay en anniyi yuɓinede ɗo ete nder leydi Sénégal ɗin ɗon pijirloji sukaɓe nder windere nde noon ganduɗa kay ko leydi Sénégal yonta e hitande fande nde ngam yuɓɓinde ɗin ɗon pijirloji kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñalawma hanki o yillinoma e ɗin ɗon nokkuji ganduɗa kay ko toon woni ɗon ɗin ɗon pijirloji mbaɗete ngam jurnade holɗo tolni golle ɗe kanko noon hollitti wonande kawɗo saaha joni hunde nde nene yara no hannirta ni yete ko noon kadi o irima wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni toppitiɓe ko yowiti on ɗon fannu ne mbaɗata feere beele golle ɗe ne mbawa gasde e on ɗon happu tijaɗo kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko kanko woni ko kettoɗen firti haala makko ko El Hadj Abbas Sarr. J'ai tenu à me déplacer personnellement sur les chantiers des mi heeɓi fartaŋe arde ngam nebbisade golleteɗe nokku Jeux olympiques ɗo jogorɗo yuɓɓinede woni fijirde sukaɓe 2026 firtani noon mi heɓatana kabaruji golle ɗe mbiɗa heɓanno ɗum ummirade e madame le ministre des sports kam e le président du comité national olympique sportif sénégalais kono ko min yiɗi arde mi yana hooram hoto golle ɗe tolni mi tawi noon ouvrier ji ɗi ina daari darde tindi kam e entreprise o mbiɗo yiɗi ɓe keddo aussi e délai o ɓe mbaɗa ɗum respecté mais également aussi gollal ngal garɗa hannirtini en beele enen goppana ndunu ɓessuguji meɗen ɓessuguji ɗi gandanɗa hoorema ceerani e weltinde en e kala kawguel continental kam e international mi yiɗi kadi kollen aduna o mbawka meɗen en tant que pays mais en tant que ambassadeur ko ɗum fedde mawde nde Sénégal rokka enen poti huɓɓuɗude ɗiɗo jeux olympique taw ko sukaɓe jeeyi ɗum ngal gollal noon ngal desdaɗen enen poti ngarɗinde ɗum ha ande Afrique ina hattani ɗum ko ɗum fartaŋe mawɗo mbo poɗɗen hollirde ha ande Afrique ina wawi yuɓɓinde Jeux olympiques no hannirtini en. Pour montrer au monde que l'Afrique peut organiser de façon parfaite les Jeux olympiques. Wonno ko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ingol jillungo waɗi e ɗin ɗon sancieji ganduɗa kay ko yowiti e on ɗon Jeux olympiques de la jeunesse jogorɗo yuɓɓinede ɗo e nder leydi ndi taw noon firti konguɗi makko ko El Hadj Abbas Sarr. Vous écoutez Piide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. To Ziguinchor gardiɗo kanɗon lande wiyete que la république des valeurs ceerno Alassane Sall suti toon konngudi ɗin ɗon konngudi noon faano ɗum tan koye ardiɓe kanɗon lande ganduɗa kay kam woni lande Pastef ɗo suuti ɗin ɗon konngudi ɗum ko saaha nde o huccodirno e ɓen sukaɓe jeeyaɓe e lande makko wiyete que la république des valeurs tawateɓe toon to diwan mo Ziguinchor cimtol El Hadj Abbas Sarr. ceerno Alassane Sall de huutirimo kongi tekkuɗi ngam jofande fawande e dow hoorejo leydi Sénégal putschiste hande
putschiste e ñande kala insurrectionnel hande e insurrectionnel e ñande kala ɓen yinnoɓe libde laamu président Macky Sall e on ɗon fannu inconstitutionnel ko ɓen kadi garti hande ngam yidde libde laamu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye e on fannu ine e maɓe cadre uji Pastef kam e Ousmane Sonko e hoore ɓe goni ke heblanade coup d'état constitutionnel walla mbiya putsch sabu gollal maɓe fof ko hadde président Bassirou Diomaye Faye gollude beela ina worondira e wondore mum ngam jogade leydi Sénégal duuɓi joyyi so tawi eɓe mbiya ko fotani timminde duuɓi joyyi ɗi Sénégal naaɓe lamminimo ɗi walla ni ɓe mbiya o foti ko ustude walla ɓe ustanamo somo wela e so wela ɗum wiyete putsch o holliti wona ɗum fonno wonde darde men ko nden ka ngaluji men kam e service aji men de base ko wayno kuɓɓam ndeelam e gueɗe baaɗe noon toon to Ziguinchor kanko Ceerno Alassane Sall o heeɓi walare mawde on suko jeyanoɗo e les unions des cadres socialistes Ibrahima Ba baɗɗo haliye e landa rewum Ngor saabu hoolare nde ɓe jogui e Ceerno Alassane Sall ɓe mbi ɓe paami Ceerno Alassane Sall wona keegaɗo laamu ko ɓamtare leydi Sénégal ummini ɗum. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. so en gummimo e on ɗon fannu kalen ko yiwiti alhaali ɗanle ɗe ndewani lawol nene jokki ɗo ete nder leydi Sénégal ko laana woni kodi ko wala intercepté ton to Ngor taw noon waɗi ɗum noon ko brigade proximité mo Ngor wondude e légion d'intervention en wonta noon ɗum ɗon noon waɗi ko caggal nde ɓe kabra wonande kay kan ɗon laana nena e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Sénégal caggal muɗum noon ko ina tolni e capanɗe jeegomo taw ko ɓen ɗon yinnoɓe wadde ɗenɗal ndewan lawol kañumen kay woni ko pawa jungo ñande aset go nduɗo lewru ndu gonɗen toon to plage mo club med tawteɗo toon to Ngor to ete taw noon waɗi ɗen golle ko ɓe ganduɗa kañumen goni yimɓeɓe colonel Ibrahima Ndiaye e ɓen ɗon capanɗe jeegom ɓe ganduɗa kay pawama juuɗe hen capanɗe joyoɗiɗo ko worɓe jeetato ɓe noon ko rewɓe caggal losko ngo nde fuɗɗi ne woni tan hollitama wonde kay kan ɗon laana ummino ko toon to leydi Gambie fa darde noon ko yaade toon to leydi Espagne ɓe gummino toon to Gambie noon gila ñande alet nogas e jeegom lewru maynu wiyete destination mabɓe woni tan fandare mabɓe ko yaade toon to Espagne kono noon e nder kan ɗon laana noon ɓe kolliti ne wonno ko ina tolni e temedere e capanɗe joyyi e nayo ɓe ganduɗa kay ko kañumen goni yinnoɓe wadde ɗen ɗon ɗalle ɗe ndewani lawol kono noon ko capanɗe jeegomo tan goni ko joofi e dow leydi ndiyete hollirama noon ɓe mbaɗi noon namde hol ɗo rewi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni e capanɗe jeenayo e nayo heddiɓe wonnoɓe kanɗon laana holɗo ɓe goni beele koɓe dokɓe ko adi koɓe jetto e ngoral ngal walla won goɗɗum ko jolti ɗum noon hollitama ko losko ngo tan o wawi ɗum laɓɓitinde hono no wiiri ɓe ganduɗa kañumen goni musidɓe men jandiyankoɓe ɓe ganduɗa kay ko kam goni sewnde kabaruji tottirde on ɗon kabaru wiyetende Seneweb so en gummima on ɗon fannu en mbaɗat tabal manggal jalten lamal ko ngo Dakar jeena toon to falde nde Podor toon to falde nde Podor caggal ɗin ɗon kulhuli kam e fayre nde joguino yoga e ɓesguli finoɓe to on toon diwan caggal kay nde ɗen ɗon diƴƴe maayo goote heɓtino toon yoga e galleji hani liɓi toon kuɓeje oɗo saaha noon ene wayno teskama toon wonande kay maayo ngo fuɗɗima ruttitade on saaha noon ɓe ganduɗa kañumen goni hoɗɗirɓe on toon diwan kolliti ko woni ko weltare mumen woni hen noon kañumen oɗo saaha joni anniya mumen tan ko jolande e guese ɗeyete ha tengti noon e guese walo ɗe wini ko musidɗo meɗen Saydou Mamadou Dia joɗiniɗen toon to diwan mo Podor ɗo e nder falde Podor caggal nde yimɓeɓe guuri e caɗele lewru e balɗe e bandum yimɓeɓe ene gonno e caɗele to banggue ilemeje ɗe ganduɗa naati e nder falde Podor hoɗɓe e palol maayo ngol kala ɗo ha to banggue région Matam toyeti kono noon to banggue falde Podor yimɓeɓe guurino caɗele musde oɗo saaha de ɓe puɗɗima hebde hendu wellitare e weytare mawde nde tawno ilam ɗam fuɗɗima ruttude hayso tawi noon won ko ɗam nawori to banggue kuɓeje jande taroɗe jande guese maaro jolidi ɗum noon kala waɗi e nder falde Podor kono oɗo saaha de haqqillaji foof puɗɗima faade to banggue paale hani e guese waalo ko ɗum woni
miijoji ɗi ganduɗa oɗo saaha ne ɓuuri wawde jogede gayete nde tawno noon ɗen ɗon caɗele kuftitini no fewi ilam ɗam ɗo yettiɗo ɗam wayri yettade ɗon duuɓi kewɗi nam ilam rawan ɗam hewde e hulɓinade ɗam hikka ɗam ari ɗum dow ko ɗum saabi caggal da duttugol ngol fuɗɗi yimɓeɓe dañi weltare mawde no fewi won hen ɓe ganduɗa ɓadinoma ndiyam gonino e fayre ɓen kala certi hen e ñalawma hande oyete Podor Seydou Mamadou Dia Piindi radio. Allah jarama Seydou Mamadou Dia an joɗani Piindi radio ton to falde Podor. So en gummima to falde Podor en mbaɗat tabal jena toon to diwan mo Matam to Kanel toon noon yuɓɓinama toon ñande aljumande kurmbitgol ɗum koko yuwiti e deftirdu ndu lycée mo Kanel caggal nde deftirdu ndu wonduno e caɗele fedde wiyetende MJK mouvement des jeunes de Kanel wondude e ballal ONG biyeteɗo ONG Z ko kamen mbaddi jungo e fandu ngam wawde yuɓɓitinde on ɗon bibliothèque mo ganduɗa kay tawateɗo toon to lycée mo Kanel golle ɗe noon mbaɗi ko ñande aljumande ngundol gomu wiyetengu MJK ɓe kolliti wonande haɓe ganniyi 12 de lycée o ko ene jeeya e pandade mabɓe wondi wadde équipé lycée o ɗum ko wiyete ko kaɓirɗe informatique beele sukaɓeɓe ina daña ɗo tumni ko yuwiti e karalle e kese ɗe en kettoto hen Alseyni Ly ko kanko woni hoorejo MJK mouvement jeune de Kanel e ballal musidɗo meɗen Moussa Ly. Minen ko mouvement mo ganduɗa dariniɗo pour Kanel darinir développement Kanel waɗani politique noon ko association mo ganduɗa pour wallude Kanel naaɓe ko jeunesse Kanel foof no rendi hen ala leegal ala leñol ala haydara kala kamin jii ko faare ken adde e nder Kanel min jahat min jiiɗo min gadda ɗum e Kanel banggue woni banggue éducation woni banggue sport woni banggue environnement woni banggue santé o hande noon o ñalawma ko faare banggue éducation min dañi projet mbaɗo comme no ni en wondude ONG Z min jeehi toon waɗde déposé Allah waɗi hande min dañi oɗo projet min gaddi ɗum ɗo e lycée de Kanel ɗum nene haqqillaji amen kadi hamin jogui yakar e jaarigueɓe amen ɓe min tawi ɗo e galle heɓe woni proviseur o woni woɓɓe ɓe min jokkodira ɗo e nder galle caabi ha gargol amen ɗo e nder galle ɓen koye ɗo e ligguiɗo administration lycée o vraiment hamin jogui yakar no fewi kadi min goppani ñande foof min garat ñande foof min ballodirat mabɓe min garat min ƴeewo no wayi kala ko fewani ko foti fewndede min jaaha min jiiɗo pour wawde aldude ɗum wawde wallodirde mabɓe ha wawa rewde lawol kadi wona min mbaɗi intégration bibliothèque o rek min jeehi non non min mbaɗi intégré bibliothèque o kono min continat ha joni liggade ɗum ko fa e banggue miijade waɗɗe ɗo salle informatique pour wawde yaadude e bibliothèque o ɗum nene e programme uji amen kadi min continat ɗum kadi ko leelani e wonde kadi continde goɗɗum e goɗɗum ko heddiɗo en par ce que ONG o ha joni nanggui hen parani kaɓe mbaɗi hen kadi ne heddi ha joni pour waddeɓe hen ɗum noon kadi min jokkodirat continue e liggodirde mabɓe ha golle ɗe mbawa yettade bibliothèque o waɗina ko pour département o foof waɗina ko pour région foof ɗum garɗo foof bisimilla muɗum e galle hen ko heddi o noon golle ɗe woni koye junggo proviseur kalno golliri kalno waɗiri amin jaadi hen par ce que min gandi o waɗat hen tan ko ganduɗa ko yimɓe ene naftoro foof woni koye junggo on kam minen kam so bangamen Sénégal na fof min mbaɗay kala garɗo wonno ko Alhuseynou Ly hoorejo mouvement des jeunes de Kanel ƴettoy haala makko ko musidɗo meɗen Moussa Ly on ɗon mboros biyeteɗo la vallée du Rift nene jokki lawlawde e nder leydi Sénégal mboros o noon yettima toon to diwan mo Kédougou so tawi kay en tumnima e nden ɗon sewnde kabaruji APS kamɓe noon ɓe kolliti ko yimɓe ɗiɗo kay goni ko teska jogaɗo ɗumen on ɗon rafi toon to diwan mo Kédougou e to falde nde Salémata caggal nde teski ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni haralleɓe cellal wonɓe on toon diwan haralleɓe noon nena ero ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesgoli ɗi nde mbattata hakkillaji ko yuwiti e rentade hono on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du Rift en keddoto toon to Kédougou kalen e ko yuwiti les femmes dynamiques de la région de Kédougou kamɓe ɓen ɗon rewɓe ɓe ganduɗa kay ko tawateɓe toon to diwan mo Kédougou ɓe juɓɓinino ñalawma consultation taw noon ko consultation mo alda e jobdi ɗum ko yewti ɗin ɗon rafiji ganduɗa kay kam woni cancer du sein wondude e cancer e jibinirgol ene woni tan noon ɗum ɗon noon waɗi ko toon to centre de formation professionnelle mo Kédougou cimtol Alassane Seydou Fall. Les femmes dynamiques de la région de Kédougou cagande mbaɗi ñallal manggal e rokkude matériel ko fati hafede jangde e nder ɗum ɗon ɓe mbaɗi kadi ñallal gongal ngal ñallal ko waɗi consultation gratuite rewɓe heɓe noon keeɓi hen waɗede consulté Fantama Kalou kañum ardi femme dynamique de la région de Kédougou. ɓe waɗi consultation gratuite moye cancer du risquerisson e cancer du sein o ɓe waɗani sukaɓe vaccin o ɓe gandi octobre rose ko pour rewɓe ɓe andantama meɗen jogui nawnare men suuɗay miɗo
tori non kala debbo wonɗo ko nder saare Kédougou mo andi imo nawnira seeɗa par ce que lekere waɗay ko endi men mais men sikkay ko lekere nden hara ko nawnare nden nangi men ala faamude o arti kadi waddade eerama faate ɓeɗo rewɓe ne mbawa kadi abbade ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni joguiɓe ko faate cellal haray miɗo tori kala debbo inde médecin on Diabou Sissoko e madame Tara e Bobo par ce que ko kamɓe waɗi men accompagné activité amen o miɗo tori kala debbo on ɗo e nder région Kédougou on yo ɓattoɓe si ɓe wattike ɓe tum ɓe famodiray par ce que kamɓe hoore maɓɓe ɓe inne sukaɓe rewɓe no foti janggude foti wallitade ɓe par ce que kamɓe kadi hande ɓe yiiɗi sukaɓe rewɓe wona comme maɓɓe haray noon rewɓe min jotali no andude mais mi wonɓe ko sal ɓen hewɓe waɗi consultation alhamdulillah kamɓe waɗuɓe consultation ɓen ɗon fof ɓe yalti nawnare hay fusi e ala e maɓɓe sukaɓe ɓen kadi no woodi ɓe andantama ari nde ñande mum ko ɓe woni toon no woɗɗi ɓe hewtani e maɓɓe kono mene men okkiɓe opportunité mo andantama ɓe waɗi on vaccin ndeɗo fede kadi en tawa kadi e pelle baroje ko mantini ɗo e nder région mo Kédougou Alassane Saydou Fall Kédougou Pindi radio Allah jarama Alassane Saydou Fall ingol ma cimtol kono en keddoto ha joni toon to diwan mo Kédougou haɓene goni e heblanade on ɗon ñalawma guindiro ko yuwiti e mawninde foño ɗo e nder leydi Sénégal oɗon ñalawma noon jogori yiɓɓinede koye nduɗo lewru ko ɗum jeeyi sababu gunɗon goomu tambibu ko yuwiti e on ɗon ñalawma jewtidi e Alassane Saydou Fall musidmen joɗiniɗen toon to Kédougou ngam famminde holno gueɗe ɗe ganni yaarude en kettoto hen biyeteɗo Mariama Diallo. Hande ko men noddiri on ɗo ɗen ko no men waɗira sensibilisation wawa andinde yimɓe préparer de journée foño on puisque journée foño on ko journée mo anduɗa ko 16e édition donc meɗen yetta nene men Adja Aissatou Aya Ndiaye tawa sa nani goɗɗo haali haala foño ko kanko holli men honno foño remirte ko honno defirte ko honno yeeyirte waɗa e transformation ha heɓa ko fotuɗa heɓude meɗen noddi kadi musidɓe amen Saraya Salemata Tamba naɓe men invité ɓe Dakar naɓe men invité ɓe min invité Guinée min invité Mali min invité kala anduɗo no rema foño no defo foño no transforma foño meɗen invité mo e o journée amen puisque hande ɗum ɗo menen ko no hitti amen kala haala o haala foño e nder Sénégal ko Kédougou ɗo fuɗɗori ko maire Aya Ndiaye yaltini foño ha foño hewti ka foti hewtude mais waɗay dégustation mais waɗay panel mais defay foño ko façon plaji fof pour yimɓe ɓe wawa andude foño on ko honno nafoore muɗum gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen nder leydi joni en jabanat kabaruji caggal leydi Pindi radio la page internationale kabaruji caggal leydi e Pindi radio kabaruji caggal leydi puɗɗotoɗen ko toon to leydi Guinée e altine hande o ko hande jofata koko yewiti e joƴƴinorgol ɗereji mumen ɓen ɓe ganduɗa kay kañumen goni yiɗɓe ƴamde lefol laamu toon to leydi Guinée ñande nogas e jeetati darotondu ene wayno tan noon omo ganduɗa kam woni hoorejo leydi ndi général Mamady Doumbouya hawɗo saaha taw yakataw candidature makko kono noon won hen kolleti kanko Mamady Doumbouya oma ni woni wadde déposé on ɗon candidature makko kono noon kadi teskama noon ɗin ɗon landaji pawidindi tawtedi toon to leydi Guinée ko wayno landaka omo ganduɗa kam woni e Cellou Dalein Diallo wondude e landaka Alpha Condé kam e UFR kamen kala mbaɗani déposé candidature mumen ɗum noon sababude muɗum noon ko yittede ɓe e ko yuwiti e alhaali ɗin ɗon sumgoji e ganduɗa kadi ene jogori yuɓɓinede toon to leydi e Guinée ñande nogas e jeetati e lewru décembre toon to leydi Cameroun caggal nde sumgoji ɗi juɓɓinino ñande 12 lewru yawtundu ndu ene wayno omo ganduɗa kañum woni opposant o woni Issa Bakary Siroma kanko noon mo ganduɗa kay ko kanko wiya ko kanko ari ɗimmo ko yewti ɗin ɗon sumgoji lefol laamu toon to leydi Cameroun caggal mo ganduɗa kam woni hoorejo leydi ndi mo ganduɗa kam woni Paul Biya kanko noon Issa Bakary Siroma ene wayno jaɓani on ɗon résultat guila nden ha joni noon ko garmi garaji goni ko teskono toon to leydi Cameroun ha tenki noon e ɗiɗo nokkuji toon to Douala e toon to Garoua ene wayno tan noon ñalawma hande o ɓe erima
ko wiyete ko ville morte ton to leydi Cameroun e woni noon ɗum noon ko ngam yidde telɓinde ko yuti alhaali golle leydi ndi nde nokkuji ɗi kala guddata gila e nokkuji gollorɗi hani e ɓen yeeyoɓe e transport o fof fen yo dartin golle mumen ngam hollirde e mettere mumen ko yuti alhaali on ɗon mo ganduɗa kay nena kiwi toon to leydi Cameroun ko yuti e ɗin ɗon sumgoji ganduɗa kay mbaɗino e balɗe jawtuɗi nde toon to leydi Cameroun. To Congo Brazzaville ardiɓe leydi ndi ƴetti pellital ngam dartinde kala ko yuwiti e jeygu ɗum ko wiyete ko motoji kam e jaseje sababude muɗum noon ko teskede e ngakkere ndenka e kisal e nder leydi ndi ngam artirde ndenka e kisal ha ɗum wawa dumade toon to ganduɗa kañum woni Congo Brazzaville ardiɓe leydi ndi ƴetti ngal ɗon pellital mumen tan noon ɓe kolliti kay wonande ɗum ɗon dartinama ha happu goɗɗo ɓe kolliti noon ɗum ɗon ari tan ko ngam yuɓɓitinde kam e lawɗinde ɗum ganduɗa kañum woni e ndenka e kisal toon to Congo Brazzaville kono noon ɓe ganduɗa kañumen goni commerçant uji ɗi woni hen kamen jaadani e ngal ɗon pellital gasi ha laabi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni joni en jaɓanat kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. kabaruji coftal ɓalli pudorɗen e keppogindi jomo leydi Sénégal taw ko ɓe duuɓi men ɓurani duuɓi 17 ganduɗa kay ne tawe toon to Qatar ɗum koko yowiti e on ɗon coupe du monde 17 baɗo toon to leydi Qatar puɗɗotode ñalawma hande o ha ñande 25 nduɗo lewru ndu gonɗen kamɓe baroɗe ɗerete ɓe keeɓi drapeau mo leydi Sénégal wonden arara e leydi Sénégal ɗum noon ummorade e juuɗe ɓe ganduɗa ko kamen goni e joɗiniɓe leydi Sénégal toon to leydi Qatar woni ambassadeur leydi Sénégal toon to leydi Qatar e wayno noon Sénégal tawate ko e nder goomu sengu Sénégal ni ma fottu e pottal muɗum garwaniwal e ñalawma hande o ɗo saama kalten kamɓe baroɗe haɓene goni e huccidirde e on ɗon équipe mo ganduɗa kay kam woni équipe mo leydi Croatie ma en gartoy hen e ko yewti e jencude e ngal ɗon pottal e kabaruji meɗen paaɗi arde so en gummima on ɗon fannu kalen e ko yewti e championnat national mo leydi Sénégal e wayno tan noon première journée Ligue 1 mo Sénégal fetti e oɗo weekend jawtuɗo Tinguédji FC ko kam huccodirno e union sportif mo Gorée ɓe mbaɗi ko ɗekki ndiga e ndiga Casa Sport ko kam jaɓɓino AS Cambérène foli ɗum loggi nayyi e ndiga Dakar Sacré-Cœur wonno ko hakkude muɗum e Guédiawaye FC ko Dakar Sacré-Cœur noon foli ɓe loggi tati e gotel AS Pikine kam e union sportif mo Ouakam mbaɗi ko ɗekki ndiga e ndiga ɗekki gotel e gotel hakkude Jaraaf kam e HLM mo Dakar ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi hakkude Stade de Mbour kam e Linguère mo Saint-Louis Sonacos ko kam jaɓɓino AGEL mo Rufisque foli ɗum loggol gotol e ndiga Walidane mo Thiès hakkude muɗum e ɓe ganduɗa ko kañumen goni génération foot mbaɗi ko ɗekki ndiga e ndiga toon to dewlaji Europe toon kadi waɗino pottite ñalawma hanki o toon to Angleterre West Ham mo ganduɗa kañum woni El Hadji Malick Diouf ko kam jaɓɓino ɗon kippo mo Newcastle ko West Ham noon heeɓi fattange folde ɓe loggi tati e gotel ko noon kadi loggi tati e gotel hakkude Manchester City kam e Bournemouth ko les Citizens dañi fattange folde on ɗon kippo tati e gotel to Espagne toon kadi waɗino pottite ñalawma hanki o ɓe ganduɗa kañum woni Levante ko kam jaɓɓino Celta Vigo ko Celta Vigo noon foli ɓe loggi ɗiɗi e gotel Deportivo Alaves ko kam jaɓɓino Espanyol de Barcelone foli ɗum loggi ɗiɗi e gotel FC Barcelone ko kam jaɓɓino Elche foli ɗum loggi tati e gotel Real Betis ko kam jaɓɓino Mallorca foli ɗum leggi tati e ndiga to Espagne hakkude Hellas Verona kam Inter de Milan ko Inter de Milan foliɓe ɗiɗi e gotel hakkude Torino e Pisa ɓe mbaɗi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi Fiorentina koko fiya ko Lecce fiɓe e nder dingral mabɓe logol gotol e ndiga Parme ko kam jaɓɓino Bologne ko Bologne fiɓe tati e gotel e nder dingral mabɓe hakkude AS Rome kam e ɓe ganduɗa kañumen goni Milan AC ko Milan AC wattidi folde ɓe loggol gotol e ndiga toon to Bundesliga mo Allemagne Cologne hakkude muɗum e Hambourg ko Cologne foliɓe loggi nayyi e gotel ɓe ganduɗa kañum Wolfsburg ko kam jaɓɓino ɗon kippo mo ganduɗa kay ko kam woni
Hoffenheim kono noon ko Hoffenheim watindi foldebe loggi tati e loggi ɗiɗi ton to leydi France tonne kadi ɓe petti ko yewti e Ligue 1 mo France ɗen ɗon petit noon ɓe ganduɗa kañumen goni Stade Rennais mo Abibey ko kam fooli Strasbourg loggi 4 e gotel, Nantes ko kam jabbino FC Metz ko match noon fooliɓe loggi ɗiɗi e ndigga, Lens ko kam fi Lorient loggi tati e ndigga, Lille ko kam fi Angers logol gotol e ndigga. Hakkunde ɓe ganduɗa kañumen goni e Toulouse kam e Le Havre ko ɗekki ndiga e ndiga ko noon kadi ɗekki ndiga e ndiga. Hakkunde ɓe ganduɗa kañum goni Stade Brestois kam e Olympique Lyonnais. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pinde Radio ko ɗum ɗo woni komin kam noon rubnidade kabaruji maɗen e ɗemgal Pulaar e ñalawma hannde o en jetti en jarni dendagal wannoɓe hen juuɗe men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettiɗen rédaction mo Pinde Radio en jetti Elage Bassar to juɓɓudi kabaruji, en jetti Seydina Oumar Boun Khaddab Diop toon to karallagal ngal ko noon kadi en jetti dendagal kaalirɗe ciminoɗe men e oɗo saaha aadi meɗen e kabaruji wonata ko janggo so ko gen haaji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pinde Radio Allah jarama.